dendagal wonɓe ɗo ɓe ha yetti ceerno galle o woni Jabbowal Pulaar woni Abou Mamadou Ba dendagal onon taaɓe ɗo ɓe fof e seremɓe ɓe jogoɓe woni seremɓe e hannde noon ko nogas e jeenayyi e lewru jeeɗu ɓiru ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗo e Madina Gounass wuro Siraji Dine Alaji Mamadou Sow wuro teddungo wuro ceerno Ceerno Tidiane Ba ni ñaago guenol tan gueno junnas balɗe tan wonde cellal eyyi ko aynaɓe leñol neeli en ɗo e Madina Gounass yidde rokkude on duɗal e gardugol ceerno Yaya Sada Sow mbo awoynat e cukko makko noon ko Aliou Ifra ko kamɓe neeli en ɗo e dendagal bureau ngo e dendagal dente ɗe dental aynaɓe leñol guila cate ɗe ne keewi sabu aynaɓe leñol ne jogui cate e leyɗele ɗe fof ne jogui catal Mauritanie e gardugol Adama Demba Sow on woni toon eywa woni mofto ngalu to Mauritanie ko de Harouna Nalla woni kiljinowo ko de Maman Nalla to banggue Mauritanie eywa to banggue Côte d'Ivoire wonani toon ko Algasumbi Jeli Demba Djiby omo jiiɗon kaɗo laafa danewo e Adama Dia ko ɓe keedani en toon to Côte d'Ivoire eyyi to banggue Europe wonani en toon ko Abou Amadou Bello woni Canada e Yero Siley Ba e Samba Kali ko ɓe keedi to banggue leydi Amérique fende Canada eywa to banggue Europe to woni toon ko Ifra Moussa Sy e Alassane Alhaji woni secrétaire général e Abou de eywa e ndur wadde Samba Diény Bel to banggue Sénégal woni toon ko Kelel Konté woni président Samba Abdoulaye Dieng woni filjinowo eywa to banggue mofto ngal woni toon kadi ko Hamidou Diaw to Boñji terɗe ɗe ne keewi ewa nokkuji ɗi keewi wonɓe heen ko eɗen mbawi tan tongude ko ɓeeɗo tan to banggue batirde nde to banggue dental ngal ko kamɓe neeli en ɗo ɗum noon haɓe calmini on no feewi kadi haɓe dokki on duɗal ɗum tagui min arde ɗo e tawtora noon dental ngal ko ceernajo men o woni Jabbowal Pulaar e Mama Hamid e Abou Guelaji e bamin Issa Ousmane Jewdade Siré Amadou Seydou Seydou Koumboy bangno kewnon jalni e seremɓe rewɓe e kanko filmowo woni Alassane Samba noon mataw ko ɓeeɗo goni tawtoraɓe ɗo en jiɗino noon hewɓe tawtore kono noon en dañani mataw o saaha ko saaha ndungu ne faaƴi e kono noon kadi en calmini e seremɓe rewɓe ɓe ko dariɓe dadiɓe dadiniɓe ɗemgal fulfulde won noon ɗemgal ko ma wurne ha wuura nde wawa wurnude leñol e ko ɗum tagui leyɗele jaaruɗe yeeso ɗe fof gurno ɗemɗe mumen ha guuri ɗemɗe ɗe dutti gurni leñol enenne kadi sen gurnani ngal ɗo ɗemgal hay goto arata wurnana en saabu so yi nokki tan to woɗɗani tan nokketen koto Amadou Hampate Ba yetti yeroɗo Mamadou Paten ha yetti o zamanu gonɗen ɓeɗo fof moni hen fof ƴettat rogere mum nde wawi nde so ari ha to haɗano ɗo woppa woɓɓe gara ƴetta e moni fof fodde ko wawi ko tan yo ƴettu ɗum so ƴetti ɗum tan moƴƴi so woɓɓe ɓe gari kadi ma ƴettu jokka so jii ko dogata ɗo ko fof ɗum ɗo fof ko ɓesguji mabɓe ko hunde nde ɓe kutinino leñol ngol ɗum noon eɗen ñaago gueno o tan nde gueno hokkata on wune ko darani ɗon ko e hoto mbiye tan ɓeeɗo garani jaroɗe tan
eɗen jetti noon geno no feewi sabu en jii ɗum ɗo woni ɗo ko fof ko sukaaɓe rewɓe e sukaaɓe worɓe kadi ne ngoodi e ɗum noon on calminaama on jettaama ko ɗum woni hannde ñalawma arnoode en ɗo e uddidde duɗal ngal woni duɗal aynaaɓe leñol ko nelnoo en e jiɗino arde ɗo ko idii hannde kono noon e ndungu sabaabu nde jinde e paaɗen e ɗum noon aynaaɓe leñol fof kadi onon oɗon calmino ɗum eywa kañum enen calmitio on ɗum noon on jettaama eɗen ñaago geno tan yo geno hokku en yettinde paandaale ɗe ngonɗen dow mum ɗe